alhamdulillahi rabbil alamin ɗo woni galle Mouhammad sallallahu alaihi wa sallam ko ɗo jibina e ɓen ɗo andi ɗo ene musidɗo men Amadou Alhaji An Mamadou Alhaji Mamadou Alhaji Mamadou tokoro Alhaji Mamadou Moussa li oɗo woni Alhaji Mamadou Moussa An kanko hollimi ɗo ene gallo kanko addimi haɗɗo kanko arno ɗo yiitu ɗo hande mi omo yo addam ɗo o addimi ɗo e ballal makko alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. On calminama on juurama bandiraɓe meɗen islami en ko bandiraɓe men turonkoɓe e wayno gandanɗa hoorema ko ceerno Saydou Sarr fa tabarakallah gardumi ɗo e galle jiɗɗo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam jibina nde wayno ko oɗo galle o jibina kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗo oɗo galle o jibina kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon fa tabarakallah en gari ɗo barkinorade en garani ɗo rewde Allah garɗen ɗo ko barkinorade ɗo o jibina ɗo o mawni ɗo ummori ganama ha joni o fayi Madinatul Munawwar ñande ummoro ɗo ganama ha joni ɓerde makko ne metti sababude ko ɗo o jibina sababude ko ɗo o yiiɗi kono noon Allah wimo il faut ummo ɗo so wona ɗum ganama ha joni heferɓe ɓe dañat sagum men findinimo e balli makko wimo yo ummo o yaada e Aboubacry Siddiq ɓe paye Madinatul Munawwar wa tabarakallah ko yettude Allah sen gari ha ɗo en jetti Allah en jetti rasul bil haqqi en mbi alhamdulillahi rabbil alamin en teddiniri ɗum dennagal Fuutankoɓe fof en teddini dennagal mardanaɓe en teddini dennagal ha joni ngawlenaɓe wa tabarakallahu ko ɗum ɗo suudu woni ndu nelaɗo sallllahu alih wa sallam jibina ɗo o jibina fa tabarakallahu oɗa ɗaɗo duusuji ɗi goni ɗo kadi duusuji ɗi ɗo ko galle Abou Diahli musidɗo salminama galle Abou Diahli duusuji ɗi ko galle Abou Diahli galle ɗi kuccidiri galle makko nen kañƴi kuccidiri galle nelaɗo nen no keɗirten ɗum ɗo eyyi o ko galle bamum nelaɗo sallllahu alih wa sallam ɗo nelaɗo sallallahu alih wa sallam jibina Aminata bintu Wahab ɗo woni galle mabɓe machallah oɗo galle noon woni ha joni Abou Lahab oɗo ɗo woni galle makko duusuji ɗi mbatta ha joni galle makko galle makko watta duusuji galle makko watta duusuji machallah ɗum noon ko yettude Allah sen gari ha ɗo en dañi enenne ko kaaloyne ɗen machallah en dañi ko kaaloyne en jeehi Jabalur Rahma ganama hanki wonno altine jaaɗen to nelaɗo sallah sallam gaaru Hira to ganduɗa ha joni ganama Jibrilu arno e makko kanko nelaɗo sallllahu alih wa sallam wimo yo janggu Qur'an o wi gana o anda o wimo iqra ba'da auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim iqra bismi rabbika alladhi khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram nde o wini gana wa ɗumini après caggal mum Jibril ɓittimo ha wawi haalde konngol ngol o refte ko Jibril haalani Jibril ne wiyamo iqra o iqra bismi rabbi o rewi ha simore nde gasi fa tabarakallahu o gaari Hira wonno en jettimo ɗon alhamdulillahi rabbil alamin en ñaago Allah kadi e dennagal ko duwiɗen toon dennagal ko duwiɗen ɗo temen ɗo joni so Allah jaɓi yo Allahu humtu dennagal haajuji Fuutankoɓe fof yo Allah humtu dennagal haajuji ngawlenaɓe fof yo Allah humtu dennagal haajuji mardanaɓe fof yo Allah humtu dennagal haajuji juutɗo fof ɗum noon mbaɗen fatiha lawol salatu fatiha lattude yo Allah ɗi laaɗi jeene yo Allah reena diiniji meɗen yo Allah hokku en timmode moƴƴere amin ya rabbil alamin sallallahu alaihi wa sallam amin ya rabbil alamin أعوذ بالله اللهم إنا نتوسل إليك بجاه هب الخلق إليك وهذا القدر عند سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبجاه جميع الأنبياء والرسل أهل بدر آمين يا رب العالمين والصديقين والشهداء والصالحين الله تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا عدوا إلا كفيته ولا مريدا إلا شفيته ولا حاجة لك فيها رضا ولنا فيها سلام إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين اللهم إنك تعلم عيوبنا فاسترها وتعلم ذنوبنا فاغفرها وتعلم هوائجنا فاقضها برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تؤذبنا بعد الموت ولا تحاسبنا يوم الحساب امين يا رب اللهم انا نسالك من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل عسر يسرا ومن كل فاحشة سترا وعلى كل خير سبيلا برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين اللهم انا نسالك من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل عسر يسرا ومن كل فاحشة سترا وعلى كل خير سبيلا برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين ربنا
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ آمين يا رب العالمين هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط آمين يا رب العالمين وعلى آله حق قدره ومقداره سبحان ربك رب العزة عما يصفون آمين يا رب العالمين goyddi noon pota ɗum kam ko yettude Allah no feewi en jetti Allah no feewi bandiraɓe en jetti Allah en ñaaguima ɗo en Allah addi en ɗo en hanki altini gonɗen to wonko kawmen Moussa Diack haalno hen hande nen ɗo e galle nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam arde ɗo mi wi weeɓani neɗɗo ne wirto ɗo ujunere neɗɗo ne wirto ɗo taw anda donc ko yettude Allah no feewi